wane ɗo. Ɗum ko fof ne hollire. Donc jooni wadde ko ɓe mbaɗatno cotisé, ustamta ɗumen. Ɓe natti, hay gooto yoɓata, hay gooto cotisé pour gasoil. Mais eɓe continue, eɓe continue, eɓe ndema, ko ɓe dañi heen fof kamɓe njeyi. Kamɓe njeyi. Donc, il y a un minimum à payer pour que GIE o ne waɗa fonctionner, par exemple, gardiennage o, et consort. Mais par ce que won wonɓe ɗo no ngarda ɗum. Kala moment nde ngarɗa, won wonɓe ɗo ko. Wonɓe ɗo henne, par exemple, lui, c'est un gardien. Cheikh kanko wala ɗo jam. Oy to garowo, il est de Kaskas, min addi mo ɗo henne, kanko gardata ñalawma. E jeyaa ceux qui font la maintenance, la plomberie et consort, ɓen noon fof, ils sont payés par don chaque mois. Allahu Akbar. Hoore maɓɓe fof heɓat salaire muɗum chaque mois par Te aroɓe kadi so ngari ƴetti parcelle aji mumen ndemi ha paari, ko dañi fof ko kamɓe njeyi. Kamɓe njeyi. Ça, c'est gratuitement. Oui. C'est pour accompagner le développement. Ɗum kay yawti accompagnement, ɗum kay ko wadde développement, fonda e mum kala ɗo woni. Donc mbiɗa nane combien de panneaux solaires woni ɗo? Il y a 200 panneaux solaires. 200. 200 panneaux solaires, en tout cas pour faire la irrigation, 50 50 hectares. 50 hectares. Ah bon? Mais ten ni actuellement wona 50 hectares ɗi fof ngoni? Non, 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 woni ngoni autour, par exemple, ko gonen koye période d'hivernage. Ah bon? Et puis c'est des Londes, kamɓe ngari mbaɗi ɗum. C'est de Londes, c'est une société allemande biyeteeɗo Bonergie, kamɓe ngari ɓe mbaɗi ɗum installé, ils nous ont fait des panneaux solaires. Ɓe mbaɗa former les jeunes, par exemple, ɓe mbawa ɗum huutoraade ñande fof, so tawi a dépense, donc, fof ene jeeya e ɗum. Donc, et là, min ngari ɗum espace oyo ɗum wona espace administratif. Mais est-ce que joomen parcelle en ɓe oɗon mbaɗa suivi, est-ce que ko ɓe dañata ko eɓe nanna ɗum, ɗo ɓe poti ɗum ɗo nanno, est-ce que ɓe kuutora, par exemple, les étudiants, par exemple, almuɓɓe, par exemple, les prisonniers, walla ko en, est-ce que joomum en nan dañi hen ko ngannduɗaa ko dañata ko, nan kuutoro ɗum, ɗo poti ɗum huutoraade ɗum? Je pense que lui, il peut répondre avec les gens, woni, Baba Sy. Baba Sy. Parce que Baba Sy s'occupe de la communication aussi quelque part. Et donc, waɗi ensemble les étudiants. Vraiment, ɓe noddi kam, mbaɗi mi félicité, ɓe ngaddani mi tableau d'honneur, sen ƴeewi galle maɓɓe walla. Tableau d'honneur pour hollirde ko mbaɗanɗaa ɓe. Ouais, voilà. Faati e parcelle maɓɓe, parce que won ko ɓe dañi heen quoi. Voilà. Ok. Il paraît que Hayo Baba en, Hayo Baba en, Daande Leñol en, Fouta Men Janngo, Aliou Diouf. Bon, les musiciens, kamɓe aussi symboliquement, ils viennent comme ça, yimɓe fof ngannda, par exemple, c'est pas seulement pour des individualités, mais il y a aussi des entités. Ngannda, par exemple, ko yimɓe nana ndokka heen geɗal. C'est-à-dire ko ɗum teddungal quoi. Ko ɗum teddungal. Mais ɗum ɗo fof faandaare nde ko juste pour yiɗde hollude yimɓe ɓe ndema ka ina waawi ittande en caɗeele, surtout heege, surtout baasal. Sukaaɓe ɓe no ƴettirat ni laaɗe, njaha caggal leydi, eɓe ngacci ɗo ko ngannduɗaa ko ina. C'est surtout pour fixer les jeunes, comme no mbiruɗaa ni. Ɓe keddo ɗo. Ɓe keddo ɗo en. Rewɓe ɓe no aussi, comme ɓe ngalaa doole, te ɓe njiɗi liggaade. Kamɓe ne ko si ɓe ndokke parcelle aji, ɓe liggo. Pelle rewɓe ɗe quoi. Rewɓe ɓe kamɓe ne ɓe eɓe njogii ɗo parcelle aji. Kamɓe ɓuri ɗo heew, kamɓe ɓuri ɗo waɗ, ma yiiɓe hakkunde kamɓe ɓurata fellitde, kamɓe ɓuri fellitde aussi. Kamɓe ɓuri fellitde. Eyyi, ɗum kam c'est un peu partout. Kamɓe ɓuri fellitde. Mais muuji ɓe gaɗano, ko min tan mi ɓorno bootooji am, mi holla yimɓe ɓe fada, min fof yaade ko njaami toon, mi arta, mi naata e nder ɓakke, mi aawa. Et tu l'as fait parce que min j'ai vu les images. Voilà, ɗum woni cet exemple là. Si je le fais, tout le monde doit pouvoir le faire. Te a waɗi ɗum? Mais est-ce que min, si les gens, est-ce que yimɓe ɓe ene naama? Par exemple, min gonɗo to, mbeɗa yiya golle baɗni mawni. Mbeɗa jogii droit miijaade, est-ce que gouvernement o nana walla baaba, est-ce que nana mbaɗa ɗum accompagné, est-ce que walla haa jooni njaarata tan koye moyen ji ma, e yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ko partenaire uji ma personnel, walla gouvernement o junngo mum nana e geɗe? Exactement, ɗum noon fof ko nanka waɗi ɗum. Nanka d'abord en tant que fedde nde cosmi ɗo ene nder Afrique. Refti en nanka kadi ene jogii des partenaires, nanka aussi ene jogii calɗi ɗi ngannduɗaa ko ɗam nanka international. Ɓen ngoni ko France, ɓen ngoni ko Amérique. Ɓen aussi ne mbaɗa participer, pas seulement pour ɗum ɗo, pour oɗo projet, mais kala ɗo projet nanka waɗi ɗo haa ɓe ngadda heen juuɗe maɓɓe. Juuɗe maɓɓe. Ene waɗi kadi nanka goɗɗo mo ngannduɗaa ko Nanka Trust wiyetee, ɗum aussi sont mes partenaires, mbaɗi constitué en fondation mo ngannduɗaa, fondation mawɗo trust. Kadi on ɓen kadi e ɓen ngoni ko Angleterre. Mais pourquoi gouvernement o daraaki heen, walla aan woni mo yahaani yottaade ɓe, haalande ɓe? Il y a vraiment, il y a une première participation du gouvernement avec la SAED. So a wi SAED kam ko C'est vrai. La SAED, kamen mbaɗi aménagement ji ɗi. Il y a aussi la scène. Wadde remercier oɗo Aboubacry Sow e Amadou Tidiane Mbaye, ingénieur de la SAED. Bon, un excellent ingénieur de la SAED, vraiment aussi kamɓe ɓe paami ɓe mbi oɗo projet, ça doit être un projet phare mo ganduɗa yimɓe fof poti hen tuggade. Département o ene foti hen timtade. Timtade pour wadde ɗum dupliqué, wona deux, trois, quatre, cinq projets comme ça. Ɗum waɗe dans d'autres communes, dans d'autres arrondissements. Arrondissements, exactement. Vraiment ɓe mbaɗi feere fof beele ɗum noon ko kene wonanno 2 ans de préparation, presque en 6 mois ɓe mbaɗi fof. Donc vraiment ils ont participé. Mais quand même chaque année aussi laamu ngu no normalement pour ñin il faut darade parce que ayi, El Hadj Baba, c'est-à-dire gouvernement o adi wadde lancé des projets pour jaggude sukaɓe ɓe, ɓe mbasa ƴettu laaɗe ɗe. Donc s'il y a quelqu'un mo ganduɗa ko bonne volonté comme an darima pour tawtude ɓe nden ɗon haare, chaque année aɓe poti etaade rewindaade, etaade wallude. Ah, so min dañi de min jiiɗi koye men, so min dañi, parce que ça il faut que min mbasa wadde découragé, min mbatta découragé. Mais vraiment les ayants droit potaani wadde découragé. So tawi wadde ɓe jiiɗo un accompagnement formidable de la part de gouvernement, de l'administration et consort, nden yimɓe ɓe ɓurata softu, a nani, yimɓe ɓurata softu. Mais je pense que bon, ko ma aroy. En tant que la personne de Baba Malo, donc an dans tout ça, tu gagnes quoi? Min ko je gagne quoi? Je gagne la reconnaissance et le respect et le remerciement de ma communauté. Yimɓe ɓe jii hen koye maɓɓe. E teddungal ummaade yimɓe faade ma. An ko ɗum woni gañaari ma. Ɗum tan woni ko ɗum tan ko ƴeewaani hay dara, parce que wonɓe ɗo ene ɓe ko wandiraɓam rewɓe, ko waadiraɓam, ko sukaɓam, ko banda men. Mi mbeɗa andi eɗen jogii ko ganduɗa ko so ɓe gummima ɓe dawi hen, ma ɓe dañ hen hunde, ils vont retrouver leur dignité et tout. Pourquoi pas? Si je peux le faire, je le fais. Donc min seeɗa, parce que en même temps fondation, sa waɗi fondation, surtout la fondation Trat, tu n'as pas le droit de gagner quoi que ce soit. Tu as une bonne volonté, jiɗanɗa ko yimɓe ɓe yo yiye yimɓe, a waɗani yimɓe ɓe. Tu le fais pas pour an gagner. Wona pour an. Non, non, non. Pour yimɓe ɓe. Pour yimɓe ɓe. Donc woni ko à 100% ko pour yimɓe. Ittande ɓe heege, caɗeele, haɓaade agression, haɓaade geɗe bonɗe, haɗaade immigration clandestin, haɗde kuywaagu. Oɗon jarata e ngala ko. Exactement. Mais aussi yimɓe ɓe aussi yo nganndu ban kala ko woɗɗira dani, alay sago no jaɓa annene wadde effort, wadde effort, wadde hen junngo ma, mbaɗa hen pellita pour wawa won. Mais est-ce que e nder commune o, nder Podor, est-ce que a yii yimɓe ɓe ne pelliti ni geɗal ngal, walla ala, ɓalli maɓɓe ene maayi ha jooni? Aɗa andi ha jooni ene heddi pour wadde convaincre surtout les jeunes ko fati e ndema, parce que sa wiyama ndema tan, e kramata o a tottete jalo e jambere tan mbiyeɗa daw. Eyyi. Eyyi. Mais so tawi neɗɗo ari yii ɗum, hewɓe aroɓe ɗo ene paɗam so jiiɗomi mbi, "Ah, min cikkuno ko ngesa tokoso tan, walla ko balle kela, walla ko ndeke ko ni falo tan, ko ni foti, c'est à grande envergure." Donc so neɗɗo yii ɗum tan mbiya ko mi nananno, kono mi andano ni foti. Donc jomum wiya ko min etno mbaɗi sumi feere ha mi daña ɗo parcelle, ha min aussi mi ɗumen, parce qu'on a vu des instituteurs, des enseignants, des gens qui travaillent dans l'administration. Min dañi ɗo parcelle à des saisons, différentes saisons. Eɓe dañi hen hunde. Eɓe ndema ɗum. Surtout durant la pandémie, première année pandémie o, kala pinɗo tan ko ɗo dawata. Ah bon? Hay mbo dañan ɗo parcelle, par exemple, arat ɗo ene ƴetta ɗo huɗo, na wona jawdi muɗum. E si, si. Ɗum noon ko fof, c'est, y a beaucoup de, bon, koye fuɗɗode gonɗen. Eyyi, ko fuɗɗade gonɗen. Donc inchallahu rabbi, je suis sûr que ça va marcher. En tout cas, avec Nanka, aɓe mbaɗa golle laaɓɗe, surtout, tu sais, yimɓe gonat un peu partout, ina gooto fof haala miijo muɗum. Parce que so tawi neɗɗo woni hannde El Hadj Baba Maal, won ko leydi ndi fadata e muɗum. Parce que neɗɗo joom innde, joom relation ji mawɗi, jaaɗa ha Allah rokki ɗum ko rokki ko El Hadj Baba Maal, won ko wuro mum, walla diwan mum, walla leydi mum fadata ɗum e mum. Bon, yimɓe ɓe ndewindaki information ɓe mbawata anndu. Mais quand même, minen arɓe ha min jotti sur le terrain, min jii, min tawi wonde hono makko suwa taw yiyeede, parce que exemple o ko gooto, surtout e nder département o, mais aussi e nder leydi ndi, dariiɗo en tant que neɗɗo mo ngannduɗaa hannde il est considéré comme star planétaire, mo ngannduɗaa ko ganndaɗo un peu partout, daro, jaɓa moddude ɓakke pour waɗde convaincre les jeunes, yo ngaccu laaɗe ɗe, yo ngaccu nguyka, yo ngaccu waɗde geɗe bonɗe, yo ngaccu jooɗaade no njara ata, yo ngar liggo, ɓamta koye mumen, mballa jinnaaɓe muɗumen, ɓamta leydi ndi, hono makko weeɓaani. Mais si juste aussi min, en tant que garɗo sur le terrain, yiyani hooram, min appel mo mbaɗanmi ko faade gouvernement o, c'est-à-dire ko waaɓe no El Hadj Baba Maal en, darnde nde ɓe ndarii, ko kamɓe tan mérite financement ji ngummo un peu partout, ngare, ngadde ɗoyete pour sukaaɓe wonɓe ɓe ɗo e rewɓe wonɓe ɓe ɗo surtout, joomum en mballe, parce que ɗum haɓoto ko heege, haɓoto ko feñayagal, haɓoto ko basal. Donc mbaɗ ni ko kañum gouvernement foti arde wadda e mum junngo e fandu. Bien vrai que e nder haala makko kañum kam ko reconnaissant, parce que o wi gouvernement nana waɗa ko wawi, surtout SAED won ko waɗi, surtout ko fate aménagement. On nani ombo yetta le DG Aboubacry Sow e woɓɓe, mais c'est juste wiide yonani, yonani encore, yoɓe ndaro, yoɓe ngandu plus de 50 hectares, jomum daro haade plus de 200 panneaux solaires. Donc jomum ina mérite waɗe accompagné saison par saison, taw gouvernement o en dari, et surtout aussi les jeunes, yoɓe ndara, ɓe ganda ɓamtare maɓɓe nan ɗo, c'est pas la peine que neɗɗo tampo e banggue goɗɗo. En dokkat, en jokkat aussi e rewindade kolongal ngal woni ngesa ba ha yeeso ko lawol avec Baaba Maal. Ay, ɗo, ça, c'est la pompe solaire qui vient de là. Ok, donc oɗo pompe. Oɗo fota ndiyam ɗam à partir de les panneaux solaires, dokka ɗum courant, ɓessa ndiyam ɗam. Ɗam? O nawa ɗum e canal o, canal o waɗa irrigué. Waalo, aɗa wawi wadde jume ɗum ɗo ɗum. Wawi waɗ ɗum jume, fot ɗum ha yetto, parce que min kam oɗo meeɗa mo yiide kam. Donc, c'est ko panneau. C'est fof kamɓe monti ɗum. Kamɓe monti ɗum. E ndiyam ɗam no ara correctement. Ndiyam ɗam no ara normalement, hay dara ngakka. Joni min mbaɗani transition tawa. Donc sene waɗi onon fof on garat. Ma on tawtore peut-être coupure de ruban, inchallah. Inchallah, inchallah. Mais oɗo woni Moustapha Mal, donc c'est mon jeune frère, mais c'est le responsable. Moustapha Mal, C'est le responsable du GIE. Du GIE. Voilà. Et de la section Nanka de Podor. Mal. Ah, ok. Kanko koye ardiɗo section Nanka Podor o. Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, e on alhaali o woni liggey o? Non, vraiment, ça marche, ça marche, ça va très bien, ça va très bien. Surtout sous la supervision de Babal aussi. Ah, ok. Vraiment, on est là, on travaille sous la supervision de Babal avec ses partenaires aussi. Ses partenaires aussi. Et est-ce que les jeunes du Podor eɓe jogui softede pour Non. nde ɓe pini fof ɓe ngara walla de temps en temps? Le Nanka a déclenché chez les Podorois une chose mo meeɗa wonde Podor. Comme? L'amour dans l'agriculture. Ah, ok, gilli faade e ndema. Ah, c'est Babal qui l'a déclenché à la population de Podor, au niveau des jeunes. Mais wayano noon. Ouais, wayano noon. Minen fof min gandan ɗum. On ne connaissait pas l'agriculture. On ne connaissait pas l'agriculture. Mais Babal est venu, il a déclenché ce processus, ce qu'on avait gardé en nous, pour éclore au niveau de Mbawani.